makko waɗɗita ɗum kala ko jamiri mon garda hen no mbawɗon kadi halki adiɓe mon ɓe tan ko hewde ɓe namditaɗe e luutugol maɓɓe e annabaɓe maɓɓe haɓari makko Boukhari Muslim so tawi feewi kota Allah ummi so tawi ngakki kota aada e timman tabitani so waɗi hunde ngakki jommi wassalam hadis joyabo e yummul julɓe yummun Abdoullahi Aysani o Allah welemo o wi min anini lawɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam na wimo fuɗɗi fimen oɗo ko ala hen ko ɓurtete haɓurima ko Boukhari Muslim arderi wawi Muslim goɗɗo danimo golle ɗe fimen ko ala hen ko ɓurtete haɓurima ko Boukhari Muslim hadis jeegawo e Abou Abdoullahi hinnumam bun Basiru yo Allah welemo o wi min aninu lawɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nabi ko dagi ko ona lafti ko harmi ko ona lafti ɗo hakkude majjo ɗo non geɗo jiiɓiɗe nani ɗon ko heeɓe yimɓe he andade kala dentiɗo jiiɓiɗe ɗe o kam hisnanima dine mum e ɓandu mum kala baɗɗo jiiɓiɗe ɗe waɗi ko harmi way tan kono gayno sar hadara ɗaɓa durdu heyni ay koye laamu fu wona jogui hadare ay woni hadare Allah na ko karminade mako ɗe ay husernaa e ɓandu mum sone moƴƴi ɓandu ndu fof moƴƴi sone boni kadi ɓandu ndu fof boni aha e nde husere noon ko ɓerde habari ko Boukhari Muslim hadis jeeɗimo e Abou Ruqayyah Tamim bun Awsani Dari o Allah welemo annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wiiɗino ko lamde min mbi holla ɓanteɗo rewi o wi ko Allah e deftere mum unulaɓe mum enno meɓe julɓe kuwal maɓɓe hadis jeeɗaɓo e bun Umar yo Allah welemo o wi minani nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wimi yamirama habde yimɓe he haɓeteɗo dewateɗo ala so wona Allah e wonde Muhammadu ko nelaɗo Allah ɓe toppito julde ɓe totta askal soɓe mbaɗi ɗum ɓe ñam jiije meɗe maɓɓe jawɗele maɓɓe so wona e haqqe l'islam hasbore maɓɓe fayi koye Allah o towi habari makko Boukhari yeɗin walla o tawi fof ko daɗil walla ko jooɗi mo jangitimoje ɗiɗi ma ɗuɗɗum e darde wotere walla o yalti e simore walla o naati e wonde walla o ruggi han maktude ɗum fof ala ko waɗi mo jowbori jungo walla horɗum e nder juuɗe ala ko waɗi ɗum mo fillini faani tawi tayani o sodi waw so tawi woni ko laati ko konngol juuɗe nde mo siftortimo cagannani mo ruku tamtakon mo siftortirgol walla kañumgol faadi ruku yo fillo jande nde sok simore nden ha wonma o fillam sujud waɗaki sok fatimon fillomo sudi waw so siftorani ha o nanki koko o sojoyi al so tawi ko peññugol woppi softugol woppi o sudi waw fon ko faati o walla ko simore nde ha walla ko ɗiɗi fof mo jali e juuɗe mum nde boni foti o tawi foti o teyani jalata e juuɗe mum so wona beltiɗiɗi pijowo juuɗo so ummanimo juulde ɗurmata e ɓernde mum kala ko wona Allah senade wodanimo o woppa Allah e kala ko woni e mum ha horma Allah e nongo mum wona e ɓernde makko senade wodanimo ɓernde makko signa fitama makko hule ngam heyɓe Allah mo woni nongo makko ko ni woni juuɗe fulɓe Allah molɗo e nder juuɗe ala ko waɗirta bodi kulle Allah e juuɗe fof yaaka mo yiɗi jowtowo seeɗa ala ko waɗi ɗum mo yimbiteɗaɗo ɗum ɗiɗi haade mum jottaade so sustiri ha juuɗe makko e koppi makko fof sewtorereji yo rutto o jotto sudi waɗɗaki so ruttima caggal o sertima ha o dari foti o tawi foti o teyani juuɗe makko no sello sujjo e ɓaawa mo jowɓori jungo walla hoore mum mo wutti e juulde mum nde boni wuti e juuɗe teyani yo sudi ɓaawa soote juuɗe makko boni mo wisiri e juuɗe woto sohliri yettude Allah woto jaako buhliɗo ɗum woto buhliɗo isluɗo nde o islide e noon so yetti Allah ala ko waɗɗimo mo ŋaadi e juulde yo mumko hulhu mum woto tottalta wona e comtol makko ko adda e sawtindi hen mo sikati taƴere walla sabu witti e juuɗe mum seeɗa o yonanoya laaɓal ala ko waɗɗimo mo wittiri e juuɗe mum teyani ala ko waɗɗi ɗum so tawi in aña so rumtima qibla noon o taƴa juuɗe ɗe juulde hari walla e karmi walla wujji e nder juulde mum walla ndaari ko harmi on wofi Allah kon juulde mum ne selli mo fuudari e juulde mum konngol ngol jeyaa koye Qur'an yo sujud wawa suka e Qur'an sujud waɗɗaki so wona tawno o janngiri ni ine weyli o laamu ɗum walla ine bonni mana o nden yo sujud ɓaawa mo woni e juulde sujud waɗɗaki so ɗoygol ngol tiiti noon yo filo salli go e juulde nde fof umani ñawɗo ko heefa dirmitani ngam ƴewñede ko heefa so ngam faami ɗum moƴƴani
bonata juude noon noddaɗo ƴawri wi subhanallah waɗi ko aña juude mum noon ene selli mo saggi e jangde saggitaka yo woppu on aayi janggo dewɗo heen o so ganduni yo ruggi e lagdere maari si ha joni e lagdere bisimilla mabɓe yoɓe ngar bisimilla mabɓe mbaɗen no ndewdirɗen ni eɗen gandi ndewdiren no ndewdirnoɗen ni tan jokkowo o jokko hen bisimilla on e inde Allah jurumɗooro jurumtoɗo yettode wodni Allah joom pinto jurumɗeere jurumtoɗo laamɗo ñaniyaworo ko amin ndewor ko amin ballitto fewnumin e laawol portigol he e laawol ɓe neminɗa mumɓe ɓe gonati kam ɓe gona majjuɓe amin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e juurde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mi salmini moni kala moni kala ɓinnu yettode mbiɗa wiye am gan mbiɗa yettesi mbiɗa janggaduɗal yimɓe ceerno juulde si almudo ceerno amadou soto madina gounas mbiɗa janggaduɗal andu diine mam sida sisir mbiɗa reftinare on ɗo e lahdere keero mo salligaki daganaki mo salligaki juulde e wangade mem deftere alqur'ana mawɗo wona hay men jegal mum wona miiruji mum wona mbiɗ ɗum leggal ko nandi hen so wona taw goto mbide jangguirde wonami janggo daganaki mo kadi memde alqur'ana mawɗo to wala sali so wona jangguirowogal walla jangguinowo catto siko ledde memde qur'ana way kono mawɗo ni bakkaɗo o fay koye kemmingal qur'ana mo juulte wondare salliga dow teyɗo on kam kefere mo waralalla keerol longal ni waddorogen tati janaɓe fiilarji jam ɓesgu janaɓe ko fettiɗiɗi he wotere ko ƴeddugol mbarmo ɗum tawatɗum dakam me gadaraɗo foti koye leygal walla ko